Kun bolamba. Volta mi labidi. iPhone modi an son la ngonda bugare. Te pas. Hi? Me al nima. Sita no ngofusi minna honno. Mi te pas. Si ofusi no. Mi te fadu. Passe dum do ko yawre ne o soni awada almo silence awada almo vibre. Kono son to de kadi ko simo mo yawto. Ina dino nagor ko jalno no dila modi an no dim. Mi te fa mi nge modi ma ko mo buri hittude ma. Adu adu lan heba anda e bob. Da wonde fi modi ma. Andi kadi ko haldu den kon si jomba da ka. Konna ya wadi. Mi rafete sonde fi yalla acci me bagam da. Val. Bộ phê chi vậy? Baby. Ciao. Fio. Kudera, con l'anime. Con le romuni. Bunta nyaro. Nata minyaru. Aba kala vija da yema na imura yalta do juze timate ya wana 8h 9h. Punya ya wale. Na ndikapula no explica la maka. Na explicana atitam. Dawa yu ya duwale ya. Dong nama na ya. Sinya la airi la wa brain pigi. Non alcune me fini pigi fianna. Konto yuda ufionu wala no ya. Lando la no aranya. Dan me explica no ma kon walli no yimi. Arana kare nya da gonna sa nya ni la biulata. La hedi mabu, la hedi tima. Voilà. Andi kon wade ambi wali. Ko mariage billahi wallahi bebe mi fena tama. Mariage ko me nyar ko sal. Ndiyam da jabari. Kadi pon kullu pon mabbe kun hebi tay lumbata. Tay lumbata few mo fejiri don ko yolo ba na mi yolo don jon mi ma no. Wona e ba kadi ko wulla. Ko dum wadi mi arta ko bimbi do tay diyam na tipori sera ko dum wadi. Est-ce qu'il y en a c'est? Ndiyan saji ton ndiyan saja lo asintere. No e won. Pon humbo hebi, pon humbo. Pon ngone ya. No ai won. No, pon humbo. Pon ko ne akata na ngora ko ka afare mo. C'est appelé plus. Minoti mai, uri 30 appelé. Uri 30. Gonga manu jila kameme. Kono ndiyan. Mais debro sa telefono. Kono sikina ni ndiyan dan ari kono mabbe kono sikina telephone ndiyan majuri pakete del wade. Ka fala do ne donc si mi debro stop mi mai. Kono fala. Ko mi debro stop mi mai. So ya ma ka. Hakon malan de anorde. Idi fela na fiwo mo. Donc Mimi monani ke mati. Billahi. Ari sérieusement monani ke parce que alda walo e déjà manga ai minuti ma telefono ha mi ronchi. no fiya on jeji ma ni na ko montala kon ka. Mare aldo fe na. Alhamdulillah fe jam. Kon diam diam na ni. Diam na ni de bebe billahi. C'est pas grave. Anadorado, da. Tutte la foto no come tu kana wala wadi foto do asa jarama la kandi simyala ni joni satta e monsera kono bay do ngande golliti Oh, let's tombe mi diru. en golliti bu mi wawa ngalande hala sala do pi mbotu do non fala yo walla fi alla ko yo walla gundo non kisala mabbo Ay siya wala li wulani. On ko fala da mi yer yango dal mengal. Ata onde mi wallade ma ko tawtare ko pi goto ko mi wawata ma wallude mi ronka ma wallude. Est ce que fa? Kum fala. fala do tek ina na kayti mi holla mbotiya fi alla do tek mo walla do fi alla Hop.
kontu nan ɗaɗum anda si ɗum déclare yama min ko min ɓurata heɓude probléme mum goɗɗo noon gandata ɗum ɗon docteur ko hakkunde men wonta goɗɗo andata ɗum ɗon docteur ɗum si dévoile yama ɗo mais ɓe wawilan sokkude a vie mi perda vie am ha janggo nawno goɗɗo andata ko ono wanmin noon faami écoute docteur jentitola min mi wawata risquede vie an on sabu ma à cause de sabu koye piiwoye ɗuma oy min mi wawata risquede vie an on sabu ɗum noon docteur kala ko kuti haalanela ono docteur on kadi miiƴite seeɗa o wannallanma planification lan jombale ɗum noon fof kede ha hande goɗɗo andi ɗum goɗɗo andaɗa ko entre men wonno joni noon komi faala i wona gootum docteur ɗum fala sattingol ɗum ɗon da ko satti noon windugol ɗum kaye feew naw noon gérat naw noon gollata ko min woni suude onon se windanelan ɗum feeri ni jonnon lan an a famali min ko fittiron mi woni hiide yeeso probléme aroyey ɗon min ko ɗum min mi woni hiide on risque ɗon konko woni risquede ɗon fiya modiyan ko min gandi fi makko ɗum ɗon probléme noon to huuɗo on ɗon ko min gandi fi makko kala primo faal ɗon windi haale primo o mi yoɓayo ko kuti wo mi yoɓayo kono min kadi waɗanelan ɗum ɗon on faami min modiyan ko min gandi fi makko ko ɗum wiiɗa ko min gandi fi makko sen haldi ɗum ɗo walla ela kisan ɓuuɗi monni no gandi ɗum ɗo o hakkude mi wawi o fenande haale docteur primo o 5 millions docteur gasi diskitata no moƴƴi ko woni tum min kadi windanelan kaydiji ɗin fof waɗo signe ko waɗon ko watte ko fof min aɓami jonnammo écoute abbolan écoute jentitolan fota nayo mi gayno moƴƴinde ɗo papier ji ɗin ala ara mi ara ɗo tourna la autour du pot ɗum no hakkunde min non écoute min mi risque woni vie an on sabu ma si mi risque vie an on sabu ma ko ya anditudeyi nayo mi aroy waɗalan mono mana ok mi nani kono e yangodi ɓuuri ɗum ɗo ala hakkunde a famali mi expliquane tun mi haalane tun en haldi son ono mi heeɗi son faala on gayni kaydiji ɗin hannde sono son gayniɗi hannde min haalnelan ɗum mi ronkata solution ok nomi gendoro kaydiji en fotti ellala joni ɗe foten joni ko honno yiɗi ɗo fi kaydi joni hokka hin semaine dotte en semaine o juuti an tigui andi démarche komi watta kon fi papier ji ɗin ɗum ɗon ɗum da kutelan waññelan 3 jours moy ma 2 jours andi ɗo komi ok c'est bon 4 jours mi hokkima 4 jours après ndega tawoyalan ka bureau an ok joni ellala joni mi yewti samide minammi ok pas de souci oui mi noddima sonni ha konto waɗɗa téléphone ella ko wallede ko noddima téléphone ɗa wallin téléphone no wowi ɗa wallin téléphone no mayɗa luɓi petit woye makoye minima e haccu no yasa jogi téléphone ma hacco kalan tan no yewtiren kamin ga ok ellala sinon a ñaami fiyon a ñamari ok joni ellala joni fo mi daara goɗɗum falma lande ɗum mi inni nini ko min ɗo projet ji moodi andi fop mi gayni ande go mi renseje fop ko onno ɓe ƴefi muudi maɓɓe ɗin no walori noon fop mi faami joni en heeɓi no heɓiren muudi minni mi faami programme ji workon fof wallahi mi fenantama minnuma si ɗum ɗo resisi wallahi en heɓay woni jawdi few en heɓay woni tampere si ɗum ɗo resisi a faami komin alanma mi fenanta moodi ɗum ala hakkunde men accu famana komin alanma ok ellala joni misére no misére romi anninde a faami ok nde mi noddete ara noddano mi noddete min tigi anani ok merci min daari ko jiwowol lawadde mo gominen si ko honmi jombani o elle min natane nan minin si komi jombani o kono mi gerde tan naynan haalnan no fes tadi jiwono salanolan balli flagrant yennalan flagrant moodi makko